ko joginomi a gayni ya lowtumami caɓanta ɗen jeeɗi o jaggi laabi bildeteɗi nogasi joyi lawol fo waɗama hen khalifa wimu jom wimo hokku min defi o yiɗi natande hoore mum nde fuɗɗi artude alti tawa ha joyi o yi nelaɗo gayni nde fuɗɗi artude alti kala makko mo nanno duuɓi tati o ñamano yarano o ɗanaki leɗɗe tati denkuji murtoɗe leɗɗe murtoɗe ne ceyaɗe waɗa baade tati calɗinayne ñiiɓa e leydi denkuji ɗene pawa dow hen heno jooɗo ɗo jamdi ɓurtirde ne ñiiɓa ɗo dow ɓoggol ine hen ko wortude so jooɗima e diwel he ɓoggol wortude ngol logga e dande pour so gongi fooɗa mo sifton illa ɗum ko julde e jammude qur'an e ñaagade allah ene haadi e wadde ɗum ɗuɗde almudel makko on wonde mum jamɗa wittaji yara koye duuɓi nogase nayyi ñalawma fof ne yiya nelaɗo allah laabi nogase nayyi lawol gotol o yiidi hen nelaɗo allah wimo hey ka cukalel duuɓi nogase nayyi jatta ñande fo aɗa yiyami laabi nogase nayyi andu wona saabu bamma wona saabu tani ko saabu ñalawma o tan almudo o wimiɗani kanko adi cheikh maji wiyete ko damɗa wittaji o moni ubba ayni maɗi e saranene mum cheikh e bamum ha ñalawma goto o yehi wuuro ndaroyde ko ñaami waade o tawi Cheikh Tidiane goto ina leeli lende pamaro haji ñaama ha kaara ha ɓurta yomum yara ha ɓurta lelo ajo ɓandu fof nabbo e leydi darna ngal lelde ngal e leydi ŋaaɓa humo ko nanga junngo ina mooma reedu mo lende pamaro haji o meeɗani yiilude Cheikh Tidiane hon ɗum o wi Cheikh Tidiane an ko ndiyan lelde pamaro haji Cheikh jabaji mo leƴƴi ha juuɗe o wi nda noon joni mi yiyani aɗa ñaama mi yiyani aɗa yara mi yiyani aɗa ɗama nda joni a mayi ɗo e ladde a anni kam an wonno ɗo e hoore ma aɗa wiima boyinnaji e fobɓe baroɗe joni somi yeehi wuuro noddoyde yimɓe mi arani taw fobɓe ñamima nane saɗa men gonɗen koye ladde somi yimbiro fewnuma ɗo min wawa lodde min tan goto wawa rondade min tan goto hay joni a anni kam ɓernde ɓocciti makko o wi ya Cheikh Tidiane Cheikh wimo na o yatande aɗa wuuri o mbiɗa wuuri kay o ko ndellelde pamɗo haaji woni oye min tawi o koni min tawi o golle ngasi nden kargo nelaɗo allah ne yaada e duuɓi ujunere e duuɓi temedde tati kargo ina yaara gila nden Cheikh wi golle ngasi holko ñukkinte joni ina waɗa yimɓe gulade o wi Cheikh mo golle ngasiri woyi nelaɗo allah nan dari wi kam golle ngasi hono ngasiri ko ni golle ngasiri nelaɗo allah wimo Cheikh Tidiane woppu kala baba joguinoɗa caggal hannde min woni bamma woppu kala ceerno joguinoɗa caggal hannde min woni ceerno ma woppu kala ko liggotoɗa e aduna hannde so wona kalanmami moƴƴere wonta datte e aduna he so wona ɗo maɗo ana datte e goto lalat oya nelaɗo allah ya rasulullah wonko mbaɗannomi de minen mo tinino seedde nelaɗo yo ɗum o Allah walli kam oɗo qur'ana ñande fof mi timin ɗum laabi capanɗe jeeɗiɗi joni ɗo gonɗen ɗo nelaɗo oɗo qur'an oy kana qur'ana tellinoɗo e ma o cimoji temedere cimoji sappo e nayyi en capanɗe jeetati e cimoji tati telli ko Makka capantati e goho telli ko Madina égal 114 temedere sappo e nayyi tellinoɗe e maɗe ayeji ujunaji jeegom e temedde jeegom e capanɗe jeegom e jeegom telmeji ujunaji capanɗe jeeɗiɗi e temedde nayi capanɗe joyyi telme kalfeji ujunaji ujunere kalfeji nogaji joyyi ñande fof mbiɗa waɗa ɗum laabi capanɗe jeeɗiɗi kala ko mbaɗɗa aɗa winda ñebbaɗa heyto ñebbakat ñalaɗum fof ko ɓonkono woppu ruto sawafade lima ohole ka goppi lima ohole hoto fatuma ha bey songo yaw ɓoyna o wi won ko mbaɗannomi goɗɗum ya Rasulullah on hol ɗum oy ñande fof mbiɗa jangga sayfi oy gon kay Allah tottimi kowtol yimɓe tottumi limamu Ali ina hutoro ina waɗi ujunnaji sappo e ɗiɗi masa ɗen ujunnaji jeegom ina e aduna dañi feññin ujunnaji jeegom ɗen daga sowona yowmal qiyamata jitton ɗum koye limamu Cheikh Oumar Fouti walla defte wi ittiyabul khilil wafi wonen ko muula ene jogui martabaji ujunnaji jeeɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e martabuji jeetati Cheikh Oumar wini hen no feññina majjiri yimɓe e degen mbere woni ko joom durre wi wala min maratibi samani fobbaduha salilu saydu baha minha bi nublati yewoye durre koko muula tinde daji ngati
o wi ñen fof mbiɗo dañel ɗum e saytude nelaɗo mi fof o gonga ujunnaje sappo uji mata kono fof rutto sarafade limawɗe Cheikh Tidiane yimmoɗo janggam noon kay asmaul adresiya o yaha kay inde Allah capannayyi e goho kala hende jagguɗa a yiyamir ware a heeɓi mattabaɓe ande ba bannisaji kono fof rutto sarafade limawɗe Cheikh Tidiane wi nelaɗo ɗum o nan oyi mattab sarafade limawɗe oye bawɗo ɓuɗaɗo jokkaɗo lycée mbiyeten jangga bakara e biri binnas laabi temed jeegom Cheikh Tidiane wi ha oye bawɗo ɓuɗano jangga bakara e biri binnas laabi ujunnaje jeegom o wi ha oye bawɗo ɓuɗano jangga bakara e biri binnas laabi ujunnaje capanɗe jeegom Cheikh Tidiane wi ha nelaɗo woni haalde nelaɗo wi sa yiiɗi andude mattab sarafade limawde ولو قدرنا 100,000 بلاد وفي كل بلاد 100,000 مدينة وفي كل مدينة 100,000 قبيلة وفي كل قبيلة 100,000 رجل آتى كل واحد 100,000 سنة يذكر كل يوم 100,000 صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ولو جمعنا تلك البلدان والمدن والقرى والقبائل والرجال وآمارهم في محل واحد لن يذكروا أسر واحد من سلف لما أغلق tawi jangol matal sarafade nelaɗo woni haali mbaɗa ujunaje temedere leydi fof ne waɗi ujunaje temedere wuuro fof ne waɗi ujunaje temedere hinde fof ne waɗi ujunaje temedere gorko woni fof wuuri duuɓi ujunaje temedere ñande fof ne jangto Allah laabi ujunaje temedere ndendiɗa ɗum fof ɗo gotel yaɓere waɗi salafade wondina yamarore sacce laabi ujunaje temedere hen gotel ɓuuri ɗum ɗo laabi ujunaje temedere kono amnoto koto Allah qul innal fadla nangam o wonata ko Samba Demba kalde de Allah ala hen Allah wiyaɗaki ɗum belle wona wona ɗum Samba Demba kalde ɗum ne wona ɗum wonta yettaki ɗon Allah wini salatu fade golle gasi ngol lawol Cheikh Tidiane wuuri e maggol tawi dañi duuɓi 50 wuuri e maggol duuɓi 50 yehi yalti aduna sittani wirna ko heddi kono wonde yimɓe o woppi ñande wa yaltat aduna ujunnaje temedere ujunnaje nogase ujunnaje ɓe yooɓe nelaɗala tawatanaki ha subakande kala hen maɗen ubbite tato koye jibinama Cheikh Tidiane mbimi halan gon o woppi temedde jeenayo hen temedde jeegomo ko yimɓe hen temedde tatu ko jinneji mon fof leɓol mum gotol windere nde fof ɓuɗbujum mbaɗe balance leɓol ngol ɓuuri teddude ko Cheikh Tidiane mbimi ko on Cheikh Tidiane neɗɗo men jibinaɗo ga Cheikh Umarou Fouti nene makko e ba makko on jeeya ko halwar koyɗe makko jeetati fof kala tan dañi gondi kono gooti kala gaskinaɗo e Fouta jiiɗa e makko koyɗe jeetati jeeɗiɗi jeegom joyi nayyi tati ɗiɗi goho kala gaskinaɗo e Fouta yettode hay gara jiiɗane Cheikh Oumar jaaki Fouta taw koɗo étranger kabadu nationalité jaaki koyɗe makko jeetati fof Fouta ɗum waɗi kala ko dañi adde Fouta ala fof jiiɗa defte makko as voilà Cheikh Umarou Fouti kanko yimɓe fof ndeni tan o ari kadi woyi Fouta feren jeehen Fouta wo yimɓe ñande o hakkinto e jegem mbeɗe o wi ceerno Sada Ibra aadi ceerno holko keddoɗen ɗo yimɓe woyi keddoɗen solte min ndew seeɗa talam keddoɗen ɗo tan ko ujunnaje capantati jeeɗiɗi o yeeyi annabijo nan dari wi soɓe kooti Fouta goɗe ma fof ne teɓana ujunnaje capantati jeeɗiɗi oy ɗo de diine men haaɗi woye makka men woye aljanna illino emin gondema ha yawmal qiyamati hol mbaɗa ɗum Cheikh Oumar goto c'est pas vrai sa dañi dakkina tan mbiya ko tani Cheikh Oumar wi Fouta fof leni ala foti ɓata on Cheikh Oumar goto wi giɗgol amen nelaɗo amen wona wawde juulde wona wawde hoorde wona wawde sakkade wona wawde mumtade ala ko giɗgol amen nelaɗo Allah naateyam seeki ɓuur e liƴƴi naate mbuwa e ɗannina dogga e ƴiiƴe mame nder ɓanndu so sottama yammimaade ngol jirgol ngol Allah hokkimi duñi kam ha aljanna udditaki sona mbiɗa tawa jiiɗam fof tawa woni koye deftere wiyetede safinatu sada lana malaɗo koko muula kinde dari ngala koko muula janggo toon jeyi biɗiga to toto koko muula enen eɗen damini tawɗomo tawi udditgol aljanna tawa eɗen tawa wiyanomo ɓeeto moni fof ne tefana ujunnaje capantati jeeɗiɗi hay goto men yettaki toon Cheikh Oumar jibini muntaɗa jibini Amadou jibini o woni koye 4e position ina fof noon
goto men jiwa ɗon ɗo makkilude ko jaam Allah sifotade borom ka aw wona bonka Allah wona borom ko yiɗi ko bonude ɓen ɗiɗi Allah ko moƴƴo Allah wona borom Allah nandani neɗɗo o Cheikh Tidiane dañɗo o martaba dañugal beñal o Cheikh Oumar gaynuɗo qiraɗi ɓuraɗo fof ko jangguide noon ala cuuɗi makko kadi makko dañi duuɓi jeeɗi ɗo haydi kala cuuɗi makko yeɓe ɓuri saña ko kala ko jangguide noon fannuji ha laaɓi ɗum fiji sugako o gayni o yen Fouta Dialo kala ko wiyete noon lasara o hajjiti ɓuuɗangoɓe mbiyata saɗa yahatno makka sa hawre nelaɗalla ruttu tawi ko maɗa hawre nelaɗalla ko saade leelu mum saade leelu mum woni ko Fouta Dialo ko maɗa jowaɗo waji saade leelu mum ko Fouta Dialo so yi nelaɗalla mo yaata susto e duuɓi nogas joyi omo foti haw gañi wadde lawol birtete ngol nelaɗalla wimo Cheikh Oumar ko jiɗɗa wadde o lawol no waɗa fof mbaɗi mimine waɗa lawol mo anda mo haaldata o duuɓi nogas joyi mo rendini ayaji makko ɓuura noon mo rendini mana ha joni hadiseji makko e jowuji makko nelaɗo wimo ko mbaɗɗa ko no feewi ɓuura noon feewi hadis o no feewi no lelneɗani feewi sa waɗi lawol ngolde kay ma dañal muɓe ha heewa kono mbiɗa haalanma seeɗa mi laabma reedu o hol ɗum o wi laabi ɗi Allah fotno maɗi won so ɗi goni maɗi dañ almuɓe maɗi peew maɗi ndere ko Allah to wonɓuɗi ɗi min wonno garanti majji ɗin gasi ko gonnomi garanti ɗum ko gasi tawɗaw gasi joni sa fewji lawol ma dañ almuɓe ma rew ma lollu ma dardi ma o rewɓe ma kono noon mi wona garanti makko won fitin feñen an defi yawma jama woy ngela joni on feere o ƴewna hoore ma feere woy ngela ɗon ko mbannomi lawol am ko ayeje ɓuurani ɗe had sey mi woppi saɗa a wonani garanti woppi nelami wona garanti o wadde woppi omo joni no watte oye laabi gonnomi garanti mumen ɗi kañ fo aɗa andi yew ngol jiɗɗa hen fof ƴetta naata hen jaɓa won jan mum sago ma wimo haji subde kañ fof mbiɗa andi mi ala hen hay goɗol haji an kadi kay an woni nenan woni baban ko cuɓanɗa fof ɗum nelaɗo wimo min de ko gonga tan kalani saabu komi gonga tuggude baba adama ha allaɓe wutte laaɓi fof waliyade feeñi e jogorɗi feeñi ha yawmal qiyamata ko wonnomi ko gonnomi garanti mum ko ɓuuri moƴƴude ko kowol dokkunomi tanam mbiyeteɗo ahmadou ibnu mouhammad Tidjani gonde ɓuuri kañum fo laaɓi suuɗe ko feeñi saɗa yinnata e ngol Cheikh ma wi sa yamri mami yamri inde o fuɗɗi yiliyade ceerno Abdou Karim tottimo lawol ngol yamri waɗi nelaɗal lazimi wasifa hadratul jumaa Cheikh on Fouti nelaɗalla wi o wi on saɗi dokkatami o jaɓa wonde almudo e lawol sa jaɓi wonde almudo e lawol he ma dañi maggol martaba ko perɗo lawol dañatano ye oɗon gandi kay enen Allah walli en so Allah wurtino Cheikh Oumar fedde lawol hay goto nagata ɓurgo laabi sabat taw noon goppama ɓoy kanko saɗen saabu fuutandi dañƴi ɓinguel fof wiya min wi Cheikh Oumar perkijiɗo fof wiya ya Cheikh Oumar duwotoɗo fof wiyata ya Cheikh Oumar gonɗo fof wiya barke Cheikh Oumar Tidiane wayani ko ganduɗen te Tidiane enen cikkaten kanko jeeyi lawol o jaɓɓo wonde maggol almum saabu nde o hooti halwar o wayni o fiye koyngal feere kono yaara e duuɓi ujunere e duuɓi temedde ɗiɗi e duuɓi capanɗe nayyi e goho ñalawma alarba wattan lewru say ko waynima wondani so wona aliyu miyum tan mo jiiɗi baaba kono ɓe ndendi e ndu wiyata ko funeram ɓe nawani to wona alluwal e deftere kalɗi toro oriental toro occidental halayɓe law yellaɓe e hebbiyaɓe ɓoosoya ngenar damga kanel damga semme say ko fecciti lowre wirtima mana ferlo rewoyi e nder ɓundu naate gadiaka toroɗo no ɓenna taw jagani en Mali naate leydi Burkina Faso leydi Tchad Nigéria tawi ɗon Ousmane Danfodio walla ɓiw Roi Mohamed Bello wonko wadda ɗon no juuti fecciti leydi Soudan Misra naate nder leydi Misra yettima laana ina joɗa Khartoum ko andinte to gartu joni tukulor laana joomi tan ka fay ko jiɗɗo Cheikh Oumar fewni bagage mum kañum sohnaji mum haali o mini ɓe mbimo passeport o ɗum ne woni ɓe mbi jawadu tasiri aɗa nana arab kay mbi nana kay kono mi anda ko ɗum woni ɓe mbi ala kayitaji woyi kayitaji nafat
ɓe mbimo ala sago dañat kayitaji ɗono andi kayitaji kam nde wono kam kayit makko walla o wi wono dañeteɓe mbi misira holto ko Mouhamadoul Maghribi pourquoi e lawol o nawani hay dara wari nde leydi tijira ɗiɗo jiiduɓe baba ɓe jogui jahori e lelini ɓe jeehi kam fof jangganako ɓe leele ladde baba o yeeyi ko jogui no ha laaɓi waddi kañen kalis ati waɗe lon ɗum ndeɓe gasa tawi ma yi hay goto dañi ɓe sennani hay goto toon am ɓe jii Cheikh Oumar min jeema mande moƴƴet mballamin halway l'istikar somin jiiti jawdi ndi nodden Amar yani peccen hakkude nana ko jooɓiɗa Cheikh Oumar waɗaniɓe halwa ɓe jiiti jawdi mabɓe e nder halwa he haadi fulaaji wimo ala jooɓade ma annani yeeso o ɗandi kadi tottanma Mouhamadoul Maghribi ko andi taw Mouhamadoul Maghribi waɗa mo jola laɗo wiya Mouhamadoul Maghribi o ɓenni misra o luwi bergenne fillisa baɗon suudu o waɗi hen joom suudu makko ɗe miñi ko o hokkiɗi men kono ñaama larraga e goɗo o nangi lawol makko teeb say ko fati misra faye o yinde Mouhamadoul Maghribi ɓissana juuti aji ɗa e ɗiɗo dumunnaji o yinde mum toon woni so anduɓe misra jooki mo namnimo caman jeeɗiɗi namna o ɗofide kanji waalaɓe o weddiɗo o wonno almudo o woni ɗon ceerno ɓe pewni o passeport makko o wimo comtima karminirde makko ko aɗa ñaama e koɗa yara e kala ko jiɗɗa min waɗata tottimo ha laaɓi o fayi Makkatal Mukarrama suba fof mo fini o nanga callalal kanŋe o waɗa mana e feɗeni makko woddu Mouhamadoul Ghali ni jooɗi e damal kaba o adda hay tini mo taƴa o tigga ha laaɓa o waɗa pos Mouhamadoul Ghali hay almudo komi almudo tan ñande fof galle ceerno moftoyel ceerno juɗana fof ma meeɗa hen moftoyel ceerno waɗana fof ma jaɗa hen koddon ceerno waɗana fof ma ɓirta ha kela korel wutoyel ceerno ɓorni fof janggo mu wiyama daña hono majji kala yel piiɗi fof mbiyama daña hono mum hokkam mbiɗo barkino tawa feɗa jiiloɗa caali sagalaɗe ɗo funta ɗoɗo ha ɓoya suudu ceerno kon ceerno umu waftoni ɓuura ɗum a waftoni yahongo suudu bamma aduma ɗo ko almudagal ga yadde almudagal wonma waftoni saɗa andanno ɗo waftoni aɗa aɗa waftoni ala ko wafata almudu gal mayiti bayna yadil gasil almudu hono mayɗo yeeso looto no waɗa fof waklitire mayɗo wiyata gamme man ndiyam nde mbiyata gumta dal gese ala ɗumen tawi ko waɗi jooti gandal mum ha laaɓi waliyagal mum ha laaɓi ko yino nelaɗa ga laaɓi weddi laddi ɗingu moƴƴaɓe est ce que ha laaɓi weddi jooti galle Mouhamadoul Ghali duuɓi tati o meeɗa yedde kas ndiyam galle Mouhamadoul Ghali duuɓi tati ɗum woni ko hawni hen mi nani lawol gotol yo Allah yurmo bam men jinnaɗo men ceerno on boyi nanɗina haala wi hawne tarɓe Cheikh Oumar fowde ko hay kas ndiyam o meeɗa yedde galle Mouhamadoul Ghali ene dañi ɗum almuɓe joni onon fof guuri galle ceerno recciɗe hen ndede fo aɗa wiya ceerno mi tampi ma ceerno min nani ɗum ordonnance mi heɓay poste hoto almudagal woni ko coggu tan o heddi ko wonti ko mbaɗlaku Cheikh Oumar meeɗa yadde kas ndiyam meeɗa no kuɗɗon longel duuɓi tati jom suudu makko e miñiko o mona resdi ɗumen Mouhamadoul Maghribi o wona haddema salminade salminto ɗes wonta jam to hijori woni o adda ɓen ngara kajjida e makko jurdo e makko nelaɗo Madina o indu Cheikh Oumar kadam liggade jammugol lebbi jeenayi Cheikh Oumar wi waɗa Allah hokkam ɓinguel am yiye nelaɗo o dañani ɓinguel hawi nelaɗo Allah sallllahu taala wa sallam Madina to Munawwara Allah hokkum ɓinguel dewel wiyete ko Fatimatal Madaniya ɗum woni afotaɓe fof wiya Madina on toon jibina Cheikh Oumar ñande o jibina o fuka o gayni ƴefte ɗome limti o muynani nemo ɓamde nelaɗo udita o nani toon o wi nelaɗo kalima Allah o so tawi o jogori wonde julɗo yalla wurnumo so jogoɗani wonde julɗo yo maaɗom foftom setten ɓinguel woni balɗe jeeɗiɗi ñande inde ɓe dari tawi ɓinguel muyna e peɗel mum ina wuuri ngel woni mo qaddam debbo e lawol tijjani fuɗɗi koɗo makko ɗo wottene mbaɗa on woni debbo baɗannoɗo jaam fof ujunere jawara sukkamade no uba baɗi ɗara te ko ɗum fuuti hokkade won debbo e nder arabeɓe sarifaɓe makka ɓe yitti debbo ɓe dokkimo ɓe mbi ko watte fof minen mbaɗat ɓe tottimo o jibinanimo Wahid jibini Ahidou jibini Mahamoudou jibinanimo Tafwat on ari Mouba Segou ɓe mbiya ɗum ko nene makka nani Mouba Segou toon jeeyi on jetta mi wori ɗum bamude nder wuro Cheikh Oumar Fouti
e nder galle Mamadou Kali ya fecci leɗɗe yaano nokkaji yaari ɗoy bam ko muusi fof ko ɓaleto iya liggo jaggira ko leggal foti fof mo liggo on wat suba foti allal kadi lebbi jenen ala ko resi ala ko resi ala ko mof Mamadou Kali anda ɗo ñamata anda ɗo yara jamma yonti Mamadou Kali dañi hoɓɓe bismima hoɓɓe mum hoɓɓe ñaami jaari calwama gasi hoɓɓe duwondirama kooti noddo yo Umar Fuutanke ɓalajo o ari fekta waaji on ɓuuri hamnade lawƴe kaake yimɓe kooti Umar lawƴi kaake fompi fitti lawƴi galle fompi fitti jamma janggi Mamadou Kali lelima galle mum ɗanima damal galle gaddi e soki ɗanima suudu mum cuuɗi sappo gone galle he tawi Umar duuɓi tati o meeɗani ñallude galle e sakawaji wona heɗade Mamadou Kali jangguinto o gayni golle makko jooɗe caali hakkude galle to Mamadou Kali jangguituno woni haalde hoore makko min koye hannde mi foori koye mi waade galle Mamadou Kali min ko hannde foori omo haalde hoore makko damal galle koko soki o annda gaddi leli o memata damal suudu o annda ɗum Mamadou Kali leli woto gonno ɗoygol mo gona ceerno makko niti joni mo haalde hoore makko aboye ɓernde ɓocci o woni janngo ismullahi illagam karfeji ujunaji jeeɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e karfeji jeetati mo jogorani yaɓude fen koyngal ne laɗa hannde ɗum amata ko en jogui goɗɗum ko ganda ko wona ɗon ɓocci ɗi omo jangga galle fof nti lumiére goto waɗi nangue hoore mon fof pinɗo fof so udditi suuɗum huula jooɗo fof ɓe ganda ko ɗum woni meeɗa wadde Mamadou Kali ceerno makko no moykino kañum haawi kadat guenol makko teep kabila ɗum wawi o ko Umar Fuutanke eyi min ande kalkal sekkani aɗa jangga nde ɗo indede min mi anda ɗum welade wona min janggat ɗum o mi wondi ko an ceerno walla min wondi wona min kamɓe ɗi fof min gondi hay goto yanani no warta ko ni min jogoto moon wiidni Mamadou Kali nangi ɓoggol wimi tongguma mbala ɗo ha weɗum holluma laɓɗo makka faade nder suudu mum ne naata ne laaɗa Allah jaggue dande Mamadou Kali assalamu aleykum a wondi tawi Umar wondi hay goto moon yanani an a wondi kanko janggatno ko gonga nanda koye jamngal makko ha yanani kanko wondi wona kanko janggatno ko gonga ko min janggatno e jamngal makko hay goto moon yanani so fini Mamadou Kali nayi mo Madina yo nelaɗo won seede nelaɗo wi Cheikh Mamadou Kali tottu Cheikh Oumar an ko jiilo ko joguiɗa ko ɗuma to ko min tottutamo min won ceerno makko Cheikh Tidiane wi tottumo ko yiiloto ko joguiɗa ko ɗuma to ko min tottamo ɗum waɗi o waɗe rimaw Mamadou Kali ko jiɗɗamo haɗiɗo am kono ceernam kay ko nelaɗam koko wiita omo lekkal won Cheikh Oumar jangi ɗe golle ha daɗi jaabi wonde almude e almude ko almudu Mamadou Kali ne fuɗɗi wonde almudu Cheikh Oumar e Cheikh Tidiane enen ceen mbi diwa sagga tan mbettoje won fof tan ha gadi minne komi ceerno won fof tan ha gadi minne komi ceerno minne komi kalifa diwa sagga en meeɗa hay goto en wawa wadde jamma dat temedere tawat ñalli goto hay goto eyyi goto mabɓe wawa ñallude goto so hiiri wadde dat temedere wawa c'est pas possible ko boro tan en mbiyaɓe tan kono posteleji ko heewi hen ko guettode so naatan johot a ñaami guettode ha reeɗi heewi a yani ndiyam ɓuukoɓe a leyima climatiseur félicité ina sarma aɗa ahe kahe mawɗe a ɗanima ngol ɗo ɗoygol mbiya koyɗirɗa télévision koyɗa radio tan hanki mi yii dowasaman mbarmi ko dowasaman oɗon dowasaman jiiɗa ko kuɓeli dari tan aɗa wulla ɗo dow men yallah danɗen hen almudaɗal weeɓani golle koko gati gila sekkiƴan ko liggadiɗen ko gati ko heddino ko Cheikh Oumar nani alhaji Malick wi min somi andino mi woni tijaniyanke Sénégal fof so woppi Allah mi gaddo ɗumen kono mi yananaka allahu akbar gandumi ko lawol ngol Cheikh Oumar woni almudo somi woni hen dongo yoni kam o wi lawol tijani sono ko toko silta ko paas nafen ko wonde ilam regi yeeya Makka Cheikh Oumar woni hen ko wawi ko heddi haɓi hen ɓoggi lappito addani hen so wonano kanko leela nofru ɓaleeru wirdade taga faɗa lima o lekka e bo pine safal ɓe jogani hen ko inde tati safal ɓe jogani hen ko kowri e haddani e kowri fikka kefeero haddani woni laral ngal ñobba ko bedde ngal jeyngol abdu ko maccu ɗum ɓe jogani hen ha joni pine
Allah addani en ceerno Muntaga emin jaakuli e moƴƴere Allah moƴƴuɓe meɗen hewɓe ngare leydi ndi hikka emin jaakuli hikka moƴƴere Allah mawde wona leydi he ƴeewe noon beele on woni kasande bandu men wallahi no Saydou Oumar wiruno e yeeso nelaɗo Allah so woni fuutankoɓe e halpulaɗe naata o jeyngol yamo ƴam yota ko min on cuuɗi noon wiide wona Saydou Oumar holno bam walla tanu wiyanko goto joni ceerno Muntaga ne ari rata cellal no addunoma Allah hokki jaam o yo hootani taw banja dara tandal men en gandi tandal Cheikh Oumar ubba toon o yomo maha tatata omo fewno woto jappede linis ko wimam fewnu o hootani taw defte temedde joyi e defte sappo e jeetati artinal no wujjuno ɗumen segu ɗum o wujji ñooro addi ɗo o wi kanƴe fof mbiɗo nawta kanƴe fof ɗi newima o heeɓi taalo hootani taw o yinde e président de la république française monsieur François Mitterrand wimo holko jiɗɗa sehilagal amen e moɗon ɓooyi sehilagal amen e afrique sehilagal amen e sénégal sehilagal amen e haalpulaar en gila e soldateɓe guerre 18 tanno 45 e bamma saynour emin gandi ɗum ko général Fosso armi o wi mboɗo ñaagoma wona e poosam fayi lamɗo wimo hol ɗum o e leydi français ɓe wuuɗa toon mayete mawɗo amen Alaji Malik wino français ko hoddiɓe moƴƴuɓe so mbiɗo wurno haaɓe eggima rawata mabɓe ɗum noon ko Alaji Malik wino o woni kanko ɓe eggiɓe ndewe mum ene wona hakke ujunnaji nayyi walla ujunere temedde nayyi walla temedde bawɗe ina nder fari jamaji e jumaji joni joni neɗɗo noddin ɗo won namdiri wonnoon tuggude fanayi fayi ɓokillaji on jiiɗo kaddara kare ala tuggude fanayi fayi ɓokillaji kanko ngaji limtumi joni ɗi sappo e joyi capantati e goho kanko capantati e tati kanko nogati ɗiɗi nani ga e Sénégal sappo e goho nani bange mana rewo mi wiyata mo tan de mo tan waɗani ko Fouta woni fof Fouta mo tan n'existe pas wo tan ko Maroc e Sénégal edi voilà koko waɗa créé ɓoyaji ko maniére tan maniére tugude fanayi foye ɓokilaji on jiyan ɗon kaddara on jiyan ɗo ko fari lamol ko France joni joni neɗɗo wonno noddi eɗen noddin tuba kon on yetta Allah moy tan en nde ɗo yayade mbimi kowri e haddani abdu kowri ko keɓeɗo haddani woni lanol ngal ñobba ko wedda e jeyngol abdu woni maccuɗo Cheikh Oumar Fouti rewi safalde ha hande capital Mauritanie ko Nouakchott capannayyi jeeɗiɗi jama ina hen julna ɗumen ko Haalpulaar ina hen goto nana jooɗi ceerno Daouda Ba to fanne ko moni ko Elimane Juma ɗo moni ɗo capital Nouakchott o jooɗi ko hen jeeya nde yawa Cheikh Oumar ittani oyti rewi ha goto mabɓe wallite Cheikh Oumar deftere wiyetenoɗo ko maccuɗo walla ko abdu walla wonani hen hunde o wi Cheikh Oumar lam yaqbalahu min kitali nubuwati illa ismuha Cheikh Oumar heddoraka e gueɗe annabagal so wona inde nde tan inde nde noon tawi ko jamal fermi kono ko heddi ko dañano fof dañi goɗɗo e mabɓe walli deftere ko caɓa toon o wi kandi aɗum nde fof to duppama walla joolama e maayo Cheikh Oumar ne wawi wottude wono ko caɓaɓe seedi ɗum goɗɗo e mabɓe seedi toon Cheikh Oumar haade jihaadi irade le temedde joyyi bottade le temedde joyyi kaccade temedde joyyi laal toon ɗumen yimɓe joyi so gañi ronki sabu wonta giɗuno ko sabaɓe ceeni en ɗum Haalpulaar fof ñallunoɗo Dakar yeyde ndiyam walla rabba ina sañan lebum kon so hiiri a nawata rufis sako waɗe naata hen haɓɓe mbaɗana gudde ɗo fofiɗa mbiyawata hebde rewo mabɓe joni en ndesi bajal mabɓe e ɓiɓɓe mabɓe en tindade wolof ndaren hen e nder kaweer jogɗen hen ko galleji Tito Poncé en goni ɗon député en goni ministre en goni Elimane Jama Juma garat ase ɓuuri itten en ndeɗo yawari saabu Alaji Malik haɓɓi ɓoggol e dadum fofi tab kanko kañum tamit ala koye mbalden en jetta Allah Elimane Jama e Juma Samba e Demba ina fooɗi nde lebunkoɓe Dakar tugde fanayi foye ɓokkilaji won jiiɗo Elimane Jama jetten ndoyi Allah nan ɗum witti waɗon yettude ndoyi ceerno Mountaga wiide gueɗe fof jonani o wi François Mitterrand mbiɗa ñaaguima million ngaji 4 immigré hoɓɓe nani leydi he mbatta e mabɓe haqqille jurmoɗa ɓe jaafoɗa ɓe moƴƴana ɓe moƴƴa e mabɓe newanoɗa ɓe o wi kaddi lamam man wat mami haalano lomtojoɓe min yo mbat yo moƴƴe mabɓe yo moƴƴin min jeyani he tan koɓe bonni ko wonjiɓe tan no ñakkodira taɗo hootani to o gaynani waade leɗɗe nde o wi ha joni wonko jinmo e hol ɗum
o wi min nguuri ɗon maayata e nder leydi France fof min dokke bamuli so kadi neɗɗo maayi ɗo Allah ina ɗo inata faara to wona mawɗo kelifa juureteɗo ko juulɗo juul fof goɗum juulɓe loota ɗum kasna ɗum juula ɗum ɓofo ɗum e bamule ɗo wonta ubbita yomo jaɓete tawa duppetake hay ceerno goɗo meeɗa ɗum haade so wona ceerno Muntaga Tall ceerno ɗon ɗum e goto ndennini e wolo bari ngade rek ñalawma naggam taw yekama ha port kaake ɗen keddi ko ndenni ɗon ko ɗuma sumin ɗum ɓenni joni mana mbaɗeten kaake ɗen jaari ɗum tan ala ɗo e mum toñere goɗɗe koyen jenon min ceerno Muntaga ñagani en ɗum kadi dañama ɓawo yinde président de la république oɗon gandi yimɓe ko fasɓe yontodade jamanu fof ndendi oɗon gandi mbeɗa andi monsieur Jacques Chirac le maire de Paris no foti yallade ñaadi ina yiɗi mo yiide alal mo faaɗono duuɓi ayi kono ko ñoore ɗattami ko an jaddimi ñoomma mboɗo andi des informateurs et le rapporteur et le service de renseignement et le service de sécurité sont là mboɗo andi alkali sécurité nan ɗo mboɗo andi formateur nan ɗo mbiɗa andi nawa nawta en nan ɗo hande ceerno amen ari foyer lowre waɗi 13e o wiɓe ko yoɓe mbanni yoɓe ndendirnoɓe janggo nana ɗum yettima ko ɓooyi kono jomum tampidde ko hoore mum wallahi to Allah jaɓi mo yiɗi salo ala so Allah jaɓi salo sono ɗo jamna ɗum goppi alkali sécurité agal so jiɗi fewde goppi haytoɗo siduji mum ko ceerno mon haali on ndu fof kalno tur ko firtino ɗum ko ɗum woni so mbima janggo Allah salo jaɓade goppe ɗum wayi ceerno Muntaga gaynani ɗum ni sebu yana defte gadda ɗe gadda tawi ko mar jibini afun wiyete ko Ahmadou